nder balandugu e wus dum ko ka sous-préfecture sangare bi woni ari wano sedem chine hebi on contrat be golli ko yata dubi sappo e jeddi e nder din ko do li don ala ka be wadi forage kono Elhadj Alseny be inni wonde mabbe addata machine do bil ko hosa nokkugo harabe wada li don taw forage be asu forage on be asani kodo li din to fo forage si be fuddi gollude golleji mabbe din jama on no weltani be dum don ko amun ala sinwa ben kambe baybe yeyi ka tiandi ko don be lotayno bareji mabbe din be yaabe jogo ya nokku go ko be wadon kon fobbe asali forage pendant plus de 17 ans nyande wotere Elhadj Alseny yeyi asi forage joni kodo li din fop non haray menen wosu balandugu e nder sous-préfecture sangare di on de la préfecture de Boké meden weltanibe meden jettibe citoyen donneur e nder préfecture Boké on témoignage donc hari mi de falano wadde mo parce que hari buy anda kambe tigi be wala e makude fi mun kono beni men wola parce que jamanu welto kadi be hosi laawi din nokke dari ha han otore wali yetti bil mabbe be hosi laawi din gratuitement facilite circulation hari dum hari ben hebali sa dum non ha aray kon témoignage dom mi marno ko mi wola fi weltare ko mi marem be lamina ko wassalam do nde do nyalande hande nyalande yawata e jutude nam sabuna koko hani arde fimu nam koko hani wonden e wadde nam aray menen Boké tombe den ton nam coordination on no jodi to modde bay menen superficie fof be jogi representant fof no jogi bureau nam sangari no jogi bureau nam kola bu no jogi bureau nam kamsar no jogi bureau nam e prefecture no jodi hawti wadi elise bureau prefectural nam ko elas bedo elas ablay diallo ko bedon doyen coordination on nam elas ablay diallo kam doyen coordination so do reso la pied donc haray no wi donni alpha madou sodo nam ko ko Boké désigne mo to inomo nam yo a représentant dum ga nam hari na kan ko tout nam ko non andi do golle makko den feññini wonde ma awa himo onnete o wardali ga maire nam dum don o jaram on non kadi antube dum ben kadi on jaram tabarika ido Elhadj Bakar Boulibal no do nam beden to ito yibbe ino me nagu yibbe yo me ngaddu ga yibbe jeena ko bido exécutif nam me wadai listo me proposi listo awa wadai listo me addana o awa ko tawta on ga fi hon fi wallindirgol barikalla bayi haray ko jokere ndan halda nam jokere ndan haray ko beyo tambitor ka wonirdo barikalla elagen do monsieur Diallo le bombe bogo de ken do nam allah beddo allah tawni allah wadi be senike nam be do na presenter be lagine do hande barikalla mo nodi mo yalbe de ko be nali do do duda duda alhamdulillah rabbil alamin kam allah yalsi kat na hande be andini na de be nabidi nam men Elhadj Alseny ko mobe men men nan tum men indi men jota ko ha men ara men hundura e mom e 80 mo ko re mabbe men hundura e mabbe men samdura e mabbe barka men welto men toro Allah nam yo Allah won be donga ko be jonna ko amin donga non ko enen jogi ngal goy nam se dambi hinga be tampata barka Allah ni wonen tambita gol donga ngal en fu nam o be tambora sengo awa fi on fi no mojira nam ko mojji ko nafata yel dan ne ko boni ko amin ya Allah are do bay nabi jurnu hala ka ngara ha hare buy do ndom so kenda baylo no do nam ino sima no do nam ino bon alim do to ko do ko to ko radio anni mo dalim jël do nam hare ko menen do be immini nam yo ar tawde den ga barka me ngara me sabino inde Boké fu nam me ngari aba bay fo jama falna do duudi nam ko do men hande jumbay ko suuma yeni nam yo yacu menen do men ara nam me representa be nam me hiudra e mo nam duo diren me anda ko feewndi ga nam me yotindre be ton barka tam donga nga wona donga gota nam ara hino me jonnay Elhadj Alseny do nam sey ko be do la shirif kabanga nam be don sey ko babe men ton barka ara yi be duo noy awa sabu nara be ko duo aji di wurde ko duo aji di jori ara yi ko dun wonno ko beedano ko yuta do Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim président Elhadj Alseny Barry coordination Foulbhé et Haali Pular république de Guinée be ma ko ganta hakke wana wa o be compte de pataka ko ci ko hewti no
mami wola mabe maka seda seda dabe wola seda udata munya gonno moji be maki munya gonno moji lo ngandi konde wolude ira ngandi konde wolude kotimbo e timbi e labe kotimbo e timbi e labe mwada ali hakille mwada ali hakille sikai boke tawaka sikai boke tawaka tawno be munyi dumfo tawno be munyi dumfo alla yetti di o president do joni ti boke alla yetti di o president do joni ti boke won wadi won wadi e non jaati gando pre bobo e non jaati ki baba do alla di bobo deyde o nabila o nabile o joni la leedi ko mi ala bantinga o joni be leedi ko mi ala bantinga o jogi ton 12 km avec titre foncier e be jogi ton 12 km avec titre foncier mi avi 80% e avi 80% hande ka woni tomi do fuddi ton suudu no gasa ndu waddo to e de balde mi marandu konakiri be ma gi be fuddi do suudu no gasa ndu waddo to e balde be balde marandu konakiri mi ari mo go makam soodi leedi don kadi faayi be ari ha hande bobo alaji bobo e be soodo leedi hayi ah non mi ala bantingel ka amen daraba 12 km ko min tumi jeyi ba non be ala bantingel daraba ka be bali 12 km ka be jeyi ande don konto mi jeya joni be maaki yonda yi don konto mi jeya joni hande do hande be maaki do joni ko mi jogi ko halfin do dan do kon ko be halfin a do kon ko boke halfin do ko boke halfin do ara ko teddungal boke be maaki ko teddungal boke ara yo bandu si mi wawi wadde goddum be maaki si be wawi wadde goddum be andu boke wadi goddum be andi boke wadi goddum mi wawi wadde goddum si be wawi wadde goddum ara ko boke kadi woni e wadadu goddum yo dan do wadai goddum sema fo tambe goddum wadai yo na habi toribe be maaki be torio yo be tambito ko yo tambito ara maaki wadi ben do duano e ara maaki wadi ben do duano e tawi yon wol dum do taw koro tay be be jabo dum do taw e ande ka woni ton hande ka won non taw joni nan non jomiro medo no chapande je do gollo be no ton chapande je do gollo be no ton mi mara go ka min bandige won do gollu gol be mara hay goto ka be bandi won do gollu to mi yettuno nay an kodje temere ka mi acci ton be yettuno kodje ka be temere nay be acci ton mi mara wota ka me be mara hay wota ka mabbe kon do jawdi mandi jawdi mandi ande di mandi woni ande di mandi woni hay ko don jeyada hay ko boke don jeyada awa boke boke ti be ala nande inde sendigol ga innu gol timbo e timbe labe be maaki so ala nande ka be timbo e timbe labe be rewandi kaaki on halani ala wandu ko boke jeyde aw hande la mu hewtiri ko kala mu fulle hewtiri ko tedu ay tedu gal mabbe be maaki tedu gal mo aba joni si dum non no ton be maaki si no ton mami jetta dum non maaka jetta dum non Hello president sa pour commerce régional. Ene ngandi ko noni gollande en ton. Ile ngeli ko hendu ngol gollande en boke ton. Ile den weltanim. Ile weltanim. Ile jogi tare mun golle kum golle mo. Ile ngandi den ben golle mo kero. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad salli. Be ma ki di ma ku ji ma ka do fo ko di gogaaji. Elhadj Alseny Barry watti men doloke. Mo me fala ta fi tu wadu. Be ma ki kono Elhadj Alseny Barry watti be dolake kambe boke mo be falta ke tuunu aduna min ko onon jeyi mi ko onon jeyi kam jeyi ko goddo ala buri dum handa e maaki min ko onon jeyi mi ko onon jeyi ko bi jeyi kon ha goddo heba tabur dum handa kadi siko jawdo ko miliardi ko di duudi o do e lewru lebbi tatare di lanni siko miliardi ko di duudi o do lewru e lebbi tatare di lanni kono jikke lannata teddungal lannata teddungal lannata holare lannata holare lannata ara ndu murad be maaki ndu murad ne soke jalla jali ne soke jalla jali Elhadj Muhammad bobo denke Elhadj Muhammad bobo denke Elhadj Abdullah Elhadj Abdullah ha hewta boke fo ha hewta boke fo le isa poidi no boke le isa poidi no boke din do fono no baa men men be do din do no fono baa mabbe bebe tin do do sinayi yo jolde sibe maaki yo jolde jolde te fewndo do jolde te fewndo do sibe maaki yo jawre sibe maaki yo jawre jawre te fewndo do jawre te fewndo do ara mi wel tori teddu ngangal fota be maaki be wel tori teddu ngangal fota min mi dula sa sela gol ko lokkel buyi be maaki kambe Elhadj Serif bokke be wata sela gol lokkel buyi bon si yama ko nene goto ma Haali Pular ka watte ko be mi tawe kono si wiyama ko nene goto ma Haali Pular ka watte beɓe tawe jokkere nanden ko ɗum ɗon tawde teddege muɗum jokkere nanden ko ɗum tawde nage muɗum ñande Elhadj Alseny ɓangi fuuta ko seeni ko mene ɓe ɗi wadde dantigal kam sa ɗe ɗoyata e juma
ñande Elhadj Alseny Barry Seni Boké Fouta kambe Elhadj Ousmane Fatako betaw me don de ñande ko taw na mabbe hewri ba e yahi e surru en artiha e lawol ba yuru e yahi e surru en artiha e lawol ba Allah hoddiri ko haado be nabata ba Allah hoddiri ko haado be nabata wo be amen to dino be be andabe wo be be to dino Elhadj Alseny be andabe be lo ko seede be lo Allah jali be be lo ko seede woni hande sai e wawa hettude fuuta en fo wonten ka wonno den do be ma ki se wawa hettude fuuta hande en fo wonten ka wonno den do ko si ko be do Ngulamu gube jogi. Kolamu chuchal. Mususata jogotako do. Kususu do jogotodo. Kolamu gebal janal. Wana lamu yobetengu dey. Enen wieteng. Kono ko yobetengu moja. Du'a jama fo si fewtima anga yobama. Ndin joddi no buri joddi jidi fo. Hande du'a ko wonno hebude do ko. Yibbe mom be fo do anado. Ko goddo darjini wo. O hebay gajo. Nulado hebi gajo. Ko mo hebata gajo. En fo hebay gajo. Be ma ki ko makude e waddu'a ko. Insha Allah e weltori duawo. Nyalo hol kadi ko be okka kombe weltori fota. E welti ke dum fota. Kambe seedi be do fo ko be do laabe si be hewti be yottintinay. E le'idin ton fo. E misiddaji din ton fo. Kono ngal teddungal do sen hebingal. O hebingal o yalibe wona sikki hakkunde mom. Kono hande kadi goto yata goddo wiya ko homboni. Be maaki tuusur hino jama lagina. Hino jama bawo lagina. Hari ko lagine tum. Kono ene seni be watti ngongo yi ko fejjito. Nyande be tolna kadi yi ko fejjiko. Allah yodo burdun non kadi. Allah yodo burdun non kadi. Aray en halfini be jamaaji din. Be maaki on halfinama jamaaji din. Allah no yetta laamu jonne. Hakkil jamaaji di fo yettata o jonne. Jogibe hakkilbe. Be ala hakkilbe. Fo be jonnayo. Ko wawa jogade fo. Bani Adama. Yimbe temedere. Ko cabbi temedere. Na ikolte wulure. Sawru woturu gayne. Enen non gaynata. Be maaki on halfinama jama. Fi Allah nulado Allah. Haray weltori teddungal ngal. E weltori ma ko mabbe on. Insha Allah e yottide. Be yottide ka be bangori ton. Haray jamaaji wondi gaadi. Haray en halfini be Elhadj Alseny. Sanani karam koy. Ko talibam mirni takaramako. Sonani landong. Kombatugu. Kombatugu mbata talando. O mirna. O tedda. O hitta. Dun no watta soke Allah jibailo e jama'o. Allah jibailo buriya. Ibe gelo ni wada hande. Ibe gelo ni moja. Haray watti do soke Allah jibailo buriya. Idan gelo ko be gaynata. Haray jamaaji do soke Allah jibailo buriya. Daron pengeden ka yarata wo. Nabirang en ton. Daro sitay ko de do buri sattande en ton. Dare hoyna be yarana en ton. Be jejana en ben ton. Dewi dey.
yaltunge wonge natata ka dingira tawi yaltunge wonge natata ka dingira de sinaru dingira wona hay wote natata so ngadu wona dingira wote natali yaltunge ko ngadu hume ka dingira yaltunge woko e jokku ganange nyadde hume ka dingira sitenge fere dingira sitenge fere dingira wadi garanji kodu wadi garanji koyonge hume are ko dum akirde are ko dum accira do allahumma salli ala muhammad sallim be maaki hida wadda du'a on kodu du'a wona de wade do kodu du'a wona de wade do ko sirifo en wondu ade en foko barki mabbe wonde en wattido ala soke mabbe allahumma salli ala sayidina muhammad wa ala ali muhammad sallallahu alaihi wasallam.